wali tan koto wolonno holdum hakkillaji koko jahli Europe faadi Amérique mi haalani Afrique fayi ko ruttade Allah tan tanko tan woni jabbaru wonko wodi walla gosata bismillah joni aduna ko laamaɗo aɗo dirde koko haɗa yawno kota mi fuɗɗoro jandele quotidien holko dewi oɗo sa lugo jooɗi koye ɓoccode haral ha sonde fusi tan bone mbaɗi ko fayre mawde kulhuli ɓiɓɓe lugo joni jooɗi e wine jaade nde nder yontere wotere no gas e jeeɗiɗo wonduɓe coronavirus e diwan o ko ɗum saabi oɗo saha ardiɓe leydi ndi e jagorgal leydi Sénégal kaltinagal ko fati e cellal sompiɗon suudu safrirdu ngam no safra coronavirus ha libération wiite haala ka cara e wine jaade nde e oɗo saha ka communautaire watti Dakar bamguel mum nana ɓitti tan caggal nde gol tappe heeɓi hanki ko parcelle en mbaw hen legal fof heeɓi dimgal mum de ngaari yo Allah faabo de taw ɓeɗon fof ko rabaɓe ɓe ganda raɓe ɗumen ka communautaire ey ko ɗon jaye nde arti e hollidde e nder Dakar leeɗe puɗɗiɗe memede ɗe hollen legal plateau memama Pikine memama Sangalkam memama Keur Massar memama Medina memama Wakam memama Yoff kamne memama wala hawla wala quwati ngaari caggal ɗum jaye nde rutti wi hanki yimɓe joyo celli jalti kooti ko ɗon jaye nde wi hen goto e sellumi ɓe ko Touba goɗɗo ko hôpital Fann hen ɗiɗo ko hôpital Dalal Jam teddiɗo ko toon to hôpital Jam ñaajo ko ɗon susa wi haala ka pacca wi paɗe kam bismillah susa limore ɓen wonduɓe coronavirus e leydi Sénégal woni koye faade dowde ha nana ya dow tan de koyne tolno e temedere sappo e tato taw ko jeetaro hanki ɓe ɓeydi hen e ɓen e nder hôpital uji cafre ko ɗon jaye nde wi kono ko ɓuuri hewde wonduɓe refio ko Dakar woni bammumen sabu ko Dakar jiya ko ɗon Daouda Diallo yalti gay wi a kay ɓuurine nana ɓeydo fakide de ɗum kay ko min haalantuma ɗum alarba hande tan sappo e jayi lewru avril ɗo e Sénégal hanki ko temedere e sappo e tara wonno hande wonti temedere nogas e goho wonɓe cuuɗi cafrirɗi sabu holko saabi ɗum e nder temed ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗo waɗanoɓe ƴeewngo hen sappo e joyi tawa men gondi hen taw sappo e nayo ko ka contact hen goro noon ko transmission communautaire woni daɓaɗo mo andamo raaɓi ɗum kono hen jeeɗiɗo jalti celli ha mbi kererere ngaari yo Allah faabo de Daouda Diallo holto paɗen ko ɗon jaaneji ɗi foof dogi ko ɗon l'observateur natte haala ka wi dokke kam mi haala hen seeɗa min ne gartirimi ɗo ko haala ɗanni yanki forteɗo modu jinnoɗo nanɗo refio e Sénégal bismillah l'observateur o wi mbitemi ko Yaram Mar gonnomi ko Italie kono ko addi ko mbaɗa ummo toon haydara mi tinani e ɓandam gummimi toon ñande aljuma jeeɗiɗi lewru mars e waktuji sappo e jeeɗiɗi bonoji ma capantati ndiwmi Italie garmi ha Maroc min tellina ɗon min mbaɗa visiti hay goto amen ala mboroso caggal ɗum min gummi Maroc min gari e Sénégal ñande aset kikiɗo jettimi wuram Touba ñande talata tinmi ɓandam ɗum ene Moussa pamiɗo centre santé Maram mbaɗami ɗon test mbiyami mboɗo wonde coronavirus ɓerdam waɗi taw ko ɗon Yaram Mar wi ko ɓuuri kam musde ɗum ala sabu wiyede ɗanni yanke gariɗe addude ñaw e nder leydi muɗum ɗum ko musiba ko ɗon mbi ko yalti gay ine wiye Binta Mar wi min kay ɓuuri musde mi hen fof komi élève jangannomi ko école collège Fall Galas Mbakke nde wiya goto élève aji o heeɓi coronavirus te ko min rokki ɗum ala ko ɓuuri ɗum musdemi caggal ɗum kadi ko min saabi ha école aji Sénégal guddi hunde nde ne muusimi no feewi ko ɗon Matar Mar yalti gay on ne ko miñum ɗanni yanke o wi kanko kam ɓuuri hen musdemo fof kono ɓe mbaɗa quarantaine nde yimɓe heɓe mbatti dogdeɓe hay rewannoɓe bedda lawol galle mabɓe natti rewɗon mbatti taroyade ko ɗon Abidja yalti gay kañum ne ko cuddiɗo Yaram Mar wi min de holko ɓuuri hen hulɓindemi mboɗo woni hôpital Fann nanmi Pape Diouf maayi ñanden ko ummeyam ko artata sabu minnene paymi mbimi aha koy de maɗe nde joni yillo min e ɓesgam ko ɗon Diadia o waɗi saali wadde jaaneji ɗi foof dogi ɗon patoy e haala ñamale ha enquête yalti gay wi haala ñamale Afrique e rewere no caggal nde avocat mabɓe wino yoɓe jaafi e wiide jane nde tumakoɓe ɓeɓe hunde waɗi mukuña ɓe jogorani yafade de ko ɗon Dakar Times yelte haala ka wi goppe yawt sabu ene wawi kay ɓe jaafo caggal nde dossier o naati jungo Emmanuel Macron président mo France kañum jogori nawde ɗum o sefin ngam Afrique yaafe ñamade nde ko ɗon Maroc naɓe jalti gay mbi aha koy Sénégal naɓe no goya confinement Mauritanie naɓe no goya confinement kono ko woni ga ko on Allah waɗ ɗum toon minen ga yon ko worɓe jaara jeere kañumen duggoyde rewɓe natti duggoyde ko ɗon corona feeñi gay wi aha kay min kay ko min waɗi ɗum wona gommi koye artirde no mbano ɗon départ ni aduna ndeno ko worɓe jahanno duggoyde sinno wonano corona de wone worɓe ne jiiɗi ɗum sabu rewɓe mbawa kuppude dépasse kono ko confinement ari ko wone rewɓe kolliti kañumen ɗum ene jiiɗi ɗum sabu worɓe men batti artude guila takkusan less ko mbiɗo ko ɓiɗɗo pullo koko nanɗa ko alaji ngaari ɗum noon wadde mi rewi ɗo mi huufoya redam Mauritanie ala ko Sénégal kay ndo wadde mi huufoya redam Dakar ndentoɗa de ha janggo so Allah jaaɓi